ayi man yaalani jeyɗo sababu kala windere Mouhammadou Boun Abdoullahi e gurdam makko o dañi rewɓe 13 o dañi ɓiɓɓe jeeɗiɗo nayoɓe ko rewɓe taroɓe ko worɓe kamɓe fof jibiniɓe ko Khadija ha heddi goto gorko ene wiye Ibrahima jibini ɗum ko biyeteɗo Maria ko korɗo ummi ko Égypte ko jeenari ndi o hemno e diniyanke copte o dañde mum ɓiɗɗo gorko mo wi Ibrahima maayi kene yaare tonno duuɓi ɗiɗi ndeke noon on ɓurɗo ɓurnaɗo jagoraɗo ñande nijila wawi resodurde e korɗo ha dañde e mum ɓiɗɗo innama aade maayo tongue sukke wiye resodurta e baylo toon